السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من جتي منو فين جبرنا يا أمورا بكون تورن جيبا كم في تل دم غلبولا غردين دي فوني سيفوني فرجل دي دي أو أدي هون سنو كوغور تاو كونو كتبان جيكو خاتي كيسال اندين كتو اي نوصر Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus de temps pour le faire. Je suis un peu plus non tout min jetti mon feeni jagulun ayaw morabe tun taw odon jeba kumpitalle demgal polar no birene ne ngardi di tar kay ngari to bangi facciro hono hore julidi ndi mohammed wala cheikh wal ghazwani o uditi hanki nokko gordo tawi nokko odon ko to bangi ko faati kisal e denka taw ko do e nokshot dum don non ina yaade makko lapol taw ko lapol bangol faayido to bangi ko faati jagorde e wondude hono jagorgal kalfinangal gardi don jagorde leedi mo tane e wondude hono jawrgal kaltangal ko faati to bangi hono ko faati de leedi e jaccin gol laamuji hayoti hono on tawi ko kaltinal ko faati to bangi hono police leedi di be mbawi non holide o do saha to bangi ko faati hono de don gede ko to bangi ko faati hono nafore to bangi ko faati ndenka nokshot to bangi ko faati hono kisal mum e wiide mabbe no hanirta ni yeti hajuni sen garti e halande hono gardido jagorgal kaltangal ko faati der leydi e jaccingol lamuji kanko ne o wawi holitan to bangi ko faati hono odo nokku kesopul tawi tadi ko mahado taw koy balal lamugu o wawi holitan to bangi ko faati dum do jogi dum to bangi ko faati hono de non gede ko to bangi ko faati hono police leydi di o wawi no holi to bangi ko faati dum do woni hen ko to bangi ko faati kameraji tawi kameraji non ko kameraji denka to bangi ko faate hono nokshot o way kadi holli tan to bangi ko faate odo saha to bangi ko faate hono denon gede fof ina dewi hillawol dum do fof ko ngam kadi yidde addande hono be sungu kisal en denka moyen no handirni e wiide hono on taw ko jagorgal kalfangal ko faati to bangi hono der leydi e jaccin gol lamuji o inde wonno dum do ko hunde woni faandare mabbe hen koto bangi ko faate hono denka e kisal hono hore julidi ndi mohammed wala cheikh wala qazwadi kanko de o joddima hono on taw ko gardido hono fedde happa woni hussein wul meddu taw hussein wul meddu to tan nombo koto bangi ko faate hono deftere taw kadi ko deftere to bangi ko faate ko ngolli ko e der hono hitande bennunde ha yotti hono de do hitande dum non kadi be bayi holtan to bangi ko faate hono de do gere ko gere e badde faayde nde wonno hussein wul meddu ko kanko ardi hono fedde nodirtende fedde nodirtende hono happa taw ko darnide ko faati to bangi hono jayndeji keeridi taw ko do e nder leydi Mauritanie hore jo leydi ndi to bangi ko faati hono funnaange leydi ina wayno o afi ton hono kaaje taw kadi hono denon kaaje ko to bangi ko faati hono diƴƴe labde jaratede mi mbiyaɗum ko aftut sahel ɗum ɗo noon ko diwan bo fummu ho gleyta ɗum ɗo noon o wawi kadi arde toon ngam wawde hirjinde to bangi ko faati hono ɓesu ngu to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe teng noon e yidde habanade to bangi ko faati hono diƴƴe labɗe jarateɗe wawde kadi moƴƴinde oɗo saaha to bangi ko faati hono ɓesu gonka ɓesu ngu teng noon to bangi ko faati haɓade to bangi ko faati hono caɗele to bangi diƴƴe ɗum ɗo noon ma waw kadi naftora ɗum hono diwan mo barakna ha yetti hono guide maga e wontude yogay diwanuji taw ko ɗo e nder leydi Mauritanie ngam kadi wawde wallu ɗumen to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe ha ɓeydo tigui wawde kadi moƴƴude no hannirta ni yeti nde wonno yogay yimɓe hewɓe ina goyto to caɗele to bangi ko faati hono diƴƴe labɗe jareteɗe ina goyto ina mbiya hono ndiyameje jottaki to bangi ko faati nokkuji mumen ko ɗum no saabi e oɗo saaha hono laamu ngu yiɗi ko daranade ko faati hono ɗeɗon gueɗe jagorgal kalfinagal to bangi ko faati hono to bangi ko faati rendo kanko ne wawi tawtirede hono batu taw kadi batu nguɗon koto bangi ko faati hono leyɗele arab taw kadi ɓe jewtanno hen koto bangi ko faati hono darde to bangi ko faati
hono rewɓe arabeɓe darde mumen to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe. Ko ɗum ɗon saabi hono jagorgal ngal o wawi holi tan to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe ko gueɗe baɗɗe fayida, kadi hono leydi Mauritanie ina daari hen lang tengti noon to banggue ko fate hono rewɓe. Jagorgal kaltanagal ko fate jokkodiral hakkude leydi Mauritanie e leyɗele goɗɗe, kankone o wawi holi tan to banggue ko fate oɗo saaha hono leydi Mauritanie ina ɓeydi jokkodiral hakkunde leydi mum e leydi Soudan e wiide makko. Ɗum ɗo fof kadi ari koto banggue ko fate oɗo saaha gam kisal e ndenka rutto to banggue ko fate hono leydi Soudan. Nde wonno ɗon gandi e kala sahaji to banggue ko fate hono caɗele ha yetti fitinaji mawɗi ina mbaɗa toon. Ɗum ɗon saabi hono leydi men kañum e hoore mum wawi holi tan ina rendi junggo walla kadi jaggani junggo hono leydi e Soudan ndi. Hono heblo mango wawi wadde ɗo taw kadi ko ɗo e nder Nouakchott, tawi kadi ko hono oɗon nokku taw ko conseil régional taw ko ɗo e Nouakchott gardugol hono 28 Abdoul Malik. Ɗum ɗo noon ɗo wawi holi tan hono ngoɗo heblo de e kala sahaji ɓe mbaɗa ɗum tengti noon wallude to banggue ko fate hono sukaɓe, to banggue ko fate hono gueɗe humpito e wiide hono 28 Abdoul Malik. O wi ɗum ɗo noon yimɓe hewɓe mbawi tawtere ɗum, kono kadi yimɓe hewɓe ina naftoro ɗum e kala sahaji tengti noon to banggue ko fate hono ɗiɗon fannuji, tengti noon to banggue ko fate hono sukaɓe, hono ɓesgu Afrique naɓe kala ina naftoro ko fate hono ɗiɗon hebloji e wiide makko. Hono ngolɗon lappol taw ko lappol Amérique naɓe kamɓe de ɓe mbawi ɗo arde gam kadi wawde jokkodirde e pelle noddirteɗe hono société civile gam kadi wawde wadde ɗumumen to banggue ko fate hebloji ha yettini to banggue ko fate hono gueɗe hakke innam aade. Ɗum ɗo noon kadi tawtorama ɗum joga yimɓe hewɓe no hannditi ni ha yetti to banggue ko fate hono gueɗe maccungago e wondude e gueɗe, taw kadi ko yimɓe sodateɓe. Ɗum ɗo fof kadi ɓe mbawi yewtude hen gam kadi wawde wostodirde hen hakkillaji no hannirta ni yiyete. Hono ɓen kadi tawtoraɓe to banggue ko fate hono ɗiɗon hebloji kañumenne koye mumen mbawi holi tan hono heblo ngo ko heblo rewgo lawol. Jofnirten koto banggue coftal ɓalli ko hanki wonno hono kuberi to banggue ko fate hono ɗaftude hono to banggue ko fate hono maccuji, taw koto banggue ko fate hono kawguel leyɗele e windere nde hanki wonno puttal ko hakkunde hono leydi Espagne e leydi Maroc. Ɗum ɗo noon ina wayne ɓe mbaddi ko ekki caggal nde ɓe mbaɗi nde to banggue ko fate ɗekki ɓe mbawi yaade to banggue ko fate hono hoore bowal woni ko wiyete ko faw petta. Kono noon nde ɓe mbaɗi nde faw petta ina wayne ko leydi Maroc wawi hawde hono leydi Espagne no hanndi. Ko ɗum ɗo saabi oɗo saaha hono leydi Maroc maɓe jaa hono daawal nayaɓal to banggue ko fate oɗo saaha to banggue hono ngelɗon kawguel hono kawguel windere. Ko ɗum ɗo saabi hono leydi Maroc e oɗo saaha jori fottirde koye leydi Portugal gam kadi ƴewde e oɗo saaha beela hoole mabɓe kadi jogorɗo hawde to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe. Ɗum ɗo noon en goppani ɗum so ɓooyi so Allahu lamɗo jaaɓi. Mi jettimon no feewni jagoɗon a yawmo raɓe toon min gartanon ngal kadi kumpitala hono to banggue ko fate hoore leydi ɗiɗo nokku taw ko nokku to banggue ko fate nden ko e kisal tawi ko nafto. Kono jagorgal kalsangal kadi jokkude hakkude leydi men e leydi ɗe gaɗi ɓe mbawiɗe ɓe gardi to banggue ko fate hono leydi Soudan. Leydi Maroc wawi hawde to banggue ko fate hono leydi Espagne tawi kawguel ko fate to banggue hono yimɓere. Noon tigui min jettimon no feewni jagguɗon a yawmo raɓe toon tawaɗon jeeɓatno kumpital e ɗemgal Pulaar. Min dokkimon Fodore so Allah lamɗo jaaɓi janggo jamma so ni waktuji nogas fayi ho jammaji capantati taw ko ɗo e a yawmo raɓe toon. Jam to jam gay jam la kuldo yo Allah waɗan men jam.